الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yeewtere meɗen diine e taarih. Woni yeewtere nde tawoyten yoga e annduɓe meɗen, mawɓe meɗen, seeremɓe meɗen, mbele ɓe ciftina en haala Allah e haala Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mbele so tawii eɗen njippinoo laawol haa ngarten e laawol. Nde wonnoo eɗen nganndi yimɓe ɓe gila dawa dawi, ceeraani sahaa fof e jippaade e laawol, e majjude haa wona e weemre muuɗum. Oon sahaa so wayiino noon, wonnoo aada Allah ko nelde e maɓɓe nelaaɗo. Eey. Ara siftina ɓe to ɓe ngimmi e to ɓe payi, e to ɓe ngoni ɗo, holno ɓe poti siforaade ɗo. Oon sahaa nokku mo nelaaɗo o woni o, yimɓe wonɓe ɗoon ɓe fof ngarta e laawol ɗoon, wuurta, feewa, ɓe ngona e peewal. Sahaa kadi ko annabaaɓe, eywa, Allah nelata e maɓɓe annabi o, taw ina golla e diine nelaaɗo gadiiɗo mo o, walla nelaaɗo mo nelal mum yettii ɗoon o. Eywa, ko noon yaarannoo. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sikke alaa, kanko woni cakkitiiɗo e nelaaɓe, kanko woni nelaaɗo mo nelaaɗo arata caggal muuɗum. Annabi wonta ar caggal makko. Jooni noon, mbete so nelaaɗo cakkitiiɗo yehi, hankadi firti ko diine gasi walla? Alaa. Nde wonnoo Allah nelannooɗo nelaaɓe o, kanko omo heddii, o gasaani. Yimɓe ɓe o nelannoo e muuɗum nelaaɓe ɓe kadi ina keddii gasaani, waɗde nelal ngal gasataa. Holno wonirta? Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalni en ko adii omo yaha. O wii en, "Innal ulamaa warasatul anbiya." O wii, a yii annduɓe leñol ngol, annduɓe deftere Allah e sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓeen dey woni lomtiiɓe nelaaɓe ɓe. Waɗde en njiirii noon sikke alaa e diiwanuuji meɗen ɗi, kala heen nokku mo ngannduɗaa ɓeen annduɓe, ɓeen moƴƴanaaɓe ɓe Allah addani ganndal e hikma, gooto e maɓɓe nana toon, a yiyan oon diiwaan fof wuurta, yimɓe ɓe ngona e peewal. Ɗum waɗi so a arii e gure meɗen Fuuta, walla Madina Gunaas en, walla ko nanndi heen, ma yii ɗoon yimɓe ɓe ine nguurti, ine e peewal. So a yaltii a yehii leyɗeele goɗɗe, eywa, e Afrik to ɗo leyɗeele mi yiɗaa haalde inɗe, so a yii yimɓe ɓe no ngoniri e majjere muuɗum haa jooni, ko ɗum, ko waaseede ɓeen annduɓe. Ɗum woni sabaabu noon eɗen ngara tawoyde e ɓeen annduɓe, mbele ɓe ciftina en oon sahaa, mbele mbaawen artude e laawol. Hannde noon en ngarii tawtude gooto e ɓeen, eywa, gooto mo ngannduɗen pamaro to bannge duuɓi, kono noon mawɗo to bannge ganndal e bannge fahmu, nde wonnoo wonaa anndu ganndal woni faamde, wonaa jannguɗo fof faami, te kadi wonaa paamɗo fof kadi waawi famminde. Kamɓe noon, jettooje ngoodani Allah, Allah ine hokki ɓe ngal ɓural, so ɓe kaali tan, ne ɓadoo faamaade, ne artira yimɓe ɓe e laawol. Woni ceerno meɗen Cherif Souleymane, eywa, Koundari Diallo, mo ceerno meɗen Ahmadou Mouhtar Diallo, mo ngannduɗen, mawɓe, gooto e mawɓe dental Alhaji Mouhammad Seydi radiyallahu taala anhu, jooɗinooɗo ɗoon to Koundara. Ceerno, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo, min calminiima. Eywa, min njuurimaama, min ngacca on calmondiron e banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe ɓe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah, wa man tabi'ahum fi ihsani al-i'tiqadi wal qawli wal amali ila yawmiddin. Musidɓe julɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe oɗo télévision meɗen, min salmini on, onon fof mooɗon salminaango Lislaam, salminaango jokkere enɗam, salminaango ngo juulɗo salminta julɓe banndiraaɓe muuɗum. Woni ɗum ko wi'gol on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eywa, caggal ɗum ɗon, ceerno, no nganndirɗon jamaanu meɗen hannde, eywa, eɗen mbaawi wiyde yimɓe ɓe ko ɓuri heewde heen ine e weemre muuɗum, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam accunoo ɗo, gila e jikkuuji moƴƴi e sifaaji ɗi juulɗo foti siforaade. Hannde aɗa yiya juulɓe heewɓe taw ko juulɓe, yoga heen taw ko juulooɓe ni, kono Allah haɗii ɓe, eywa, walla welsindaade, mbiyen haɗii ɓe jikkoraade e ɗiin jikkuuji. Eywa, jooni noon, hol ko ciftinton amen e jikkuuji ɗi ngannduɗaa ɗiin Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jikkorinoo, ko ɗiin kadi o yamiri wonde juulɗo yo jikkoro, maana e jikkuuji moƴƴi no juulɗo foti waade? Eywa, Cheikh Siradio, ko adii ko fof min mbeltaniima on e teddungal ngal, eywa, e argol kadi tawa men ngal, ko huunde nde woowuɗon. Nde wonnoo oɗon yiɗi moƴƴere, oɗon yiɗani kadi banndiraaɓe juulɓe ɓe moƴƴere. Ko ɗum waɗi kala ɗo moƴƴere woni, oɗon tinno ara heen. Meɗen mbeltana on e ɗum, min njarna on e ɗum, en ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu wune e golle ɗe. Amiin. O okka en e muɗum kadi ikhlaas e qabuul. Kala ko golluɗen tawa ko sabu makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala woni ko gollirɗen. Amiin. O waɗa ɗum fi mizani hasanatina yawma alqiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Amiin. Naam, eywa, ko huunde himmunde no moƴƴi. Nde wonnoo neɗɗo o, ko jikku makko o. Sabu no Allah tabaraka wa ta'ala tagiri yimɓe ɓe noon. O tagaani yimɓe ɓe, o waɗu ma an neɗɗo o ko e daabeeji woni ko ngondoyta. Walla ko e ladde woni ko wonata. Minen wiya min mburuure woni ko wonata. Alaa, no waɗiri noon, o waɗi neɗɗo o ko ma wonda e yimɓe. Eywa, ko e yimɓe woni ko dañeteɗaa, ko heen woni ko mawnata, ko ɓeen tawata e galle mon, ko ɓeen tawata e hoddigal mooɗon, ko ɓeen tawata e wuro mooɗon. So tawi woni kadi ka yaltuɗaa fof, ko ɓeen yimɓe woni ko tawata. Ndeke noon, ɓeen yimɓe ɓe wondinotoɗaa, holno gasata wondirde e maɓɓe wondigal moƴƴal? Ko ma jogoɗaa jikku moƴƴo. So tawi woni a jogiima jikku moƴƴo, hankadi waawa wondude e neɗɗo fof wondigal ngal tawata ko moƴƴal, jiɗeɗaa, teddineɗaa, hormineɗaa. Wa amma noon, so tawi woni a jogoriima kadi jikku bonɗo, ɗum kadi wa'a no wa'i noon. Ko ɗum waɗi noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam no ari e hadisaaji ka ɓe wi'i wonde, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Ɓe wi, "Min Muhammad, anndu mi nulira." Innama, yimɓe balaaga wiyata ko adatu hasri. Anndu mi umminira faade e mofte ɗe, faade e yimɓe ɓe, ko mbele miɗo timmina ko wiyetee makarimul akhlaq, woni jikkuuji tedduɗi. Waɗi, si en ƴeewi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, omo jogii geɗe heewɗe ko Allahu tabaraka wa ta'ala mantirta mo. Gila e njonɗam makko, haa e timmal makko, haa e deeƴere makko, haa e alhaaliiji ɗi fofof. Kono ɗum ɗon fofof, Allahu tabaraka wa ta'ala jumli ɗum e aaya gooto. O wii mo, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Oɗo "Wa innaka la ala khuluqin azim", si en ndaari ka haala arabiya, ka ilmul balagati, en taway ta'kidaaji heewɗi no e haala ka. Sabu waawu o ko waawul qasam. Wallahi, mi woondirii Allah. Inna o ko harfu tawkidin wa nasbin. Inna, pellet an. Wallahi, mi woondirii Allah, pellet an. O addi kadi khabar o laamul ibtida'i ton. La ala khuluqin azim. Khabar o kadi woni honɗum? Jaare e majrur. Idan ɗum ɗo fof tindini ko tentingol haala ka. An Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, pellet ngonɗaa ko e jikku mawɗo. Innaka la ala khuluqin azim. Idan Allahu tabaraka wa ta'ala mantirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jikku makko o e dow sifaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam joginoo mawɗi fof, ko tindingol wonde ko wi'etee jikku ko, ko huunde mawnde. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam woni hadisaaji maɓɓe heewuɗi, gila e konnguɗi maɓɓe, haa e golleeji maɓɓe, haa e taqriratuuji maɓɓe, ɓe holli yimɓe ɓe holno neɗɗo jogorta jikku moƴƴo. Sabu sinno wonaano jikku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam moƴƴo mo o joginoo o, Lislaam o yottotanoo ko ka yottii ɗo. Ko nde wonnoo jikku makko moƴƴo o, ko ɗum addani Lislaam o yottaade ka yottii ɗo. Sabu o nela, o tawi hay gooto wonaa julɗo so wonaa kanko. Kanko tan, kanko gooto. O ari, jikku makko moƴƴo o noddiri seeɗa, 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 seeɗa. Alaa ko o waɗaaka. O hoynaama, o ƴattaama, o riiwaama e leydi makko, o wi'aama ko haangaaɗo, o wi'aama ko mbileejo, o wi'aama, o waɗaama, o waɗaama, sahabaaɓe makko waɗaama. Kono ɓe waɗɓe mo ɗo pupup, hay nokka alaa ɗo nanɗen wonde omo yotti goɗɗo, so wonaa so joom mum bonike e makko, kanko o moƴƴo e joom muɗum, so joom mum waɗii mo ko haanaa, kanko o watta joom mum ko haani. Ɗum waɗi ko ɗi jikkuuji makko moƴƴi woni ko o noddiri tagoore nde. Jikkuuji makko moƴƴi ɗi o haalaynoo ɗi, ko ɗum woni ko o ɓalliniri tagoore nde. Ko ɗum waɗi neɗɗo o, ɓaade Allahu tabaraka wa ta'ala waɗii ma ko a julɗo. Ɗum ko neema mawɗo mo Allahu subhanahu wa ta'ala yeɗata neɗɗo. No mbiruɗaa naane ni, so a ummiima, a yehii e leyɗeele ɗe tawata wonaa julɓe woni ko woni e muɗum. A ƴeewi no ɓe wayi e ko ɓe waɗata. Ma aan pinɗo tawɗo Lislaam, ma a yettu Allaha tabaraka wa ta'ala ko woni kon, a tawi mawɓe ma ɓe ko ɓe julɓe, a tawi ɓe e oɗo Lislaam. Idan so Allah subhanahu wa ta'ala yeɗiima wonde o bagoriima e yurmeende makko e moƴƴere makko, a woni julɗo, hannde kadi ko yaa tinno Lislaam ma o feeña e ma, tawa wonaa juulugol ngol tun, tawa wonaa hoorugol ngol tun, tawa wonaa ittugol zakka on tun. Alaa, holto Lislaam ma o ɓuri mawnude ka feeñata e maaɗa? Ko to jikkuuji maaɗa. To jikkuuji maaɗa moƴƴi, ka haalugol ma goonga, ka nunɗal maaɗa, ka moƴƴagol ma e tagoore nde, ko ɗum woni ko ɓuri mawnude, ko hiɗa feññinirana yimɓe ɓe wonde ko a julɗo moƴƴo. Wonaa juulugol ngol tun, aɗa heewa yiide juulooɓe, kono tawa wi'e joom mum no yaha juma juula, kono kaari moƴƴaani. Idan a anndi wonaa julde nde tan moƴƴinta ma. Joom mum ene hoora, kono kaari moƴƴaani. Anndi wonaa korka ka tan moƴƴinta ma. Ko yaa eto julde ma nde battina e ma. Holno noon julde nde battinirta e maaɗa? Ko jogagol jikkuuji moƴƴi ɗi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e waaji sahabaajo gooto, waaju mawɗo. Konnguɗi ɗi, ɗi heewaani, kono so a ƴeewii ɗi, a tawat kala ko wi'etee moƴƴere eno e nder majji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii mo, "Ittaqillaha haythuma kunta, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Ndeysaan. Anndi ko Nelaaɗo wii ko, "Innama utitu jawami al kalim." Mi okkaama ko renndinta konnguɗi. Ɗiɗo konnguɗi tati tun. Ɗiɗo eno waawi, so neɗɗo golliri ɗum ɗo, eno waawi moƴƴinde aduna makko e laakhara makko. "Ittaqillaha haythuma kunta." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii, kala ɗo ngonɗaa, hulu Allaha tabaraka wa ta'ala. Idan kulol Allaha ngol wonaa wonde aɗa wondi e yimɓe ɓe hula Allaha. So an tan a joñike bannge maaɗa, waasa hulde Allaha. Alaa. Ko kala ɗo ngonɗaa, anndu Allaha tabaraka wa ta'ala eno anndi ko gollata ko. "Wa huwa ma'akum aynama kuntum." Omo wondiri e mooɗon ganndal makko kala ɗo ngonɗon. So a woni e nder suudu ma, so a woni boowal, kala ɗo ngonɗaa, Allaha tabaraka wa ta'ala eno wondini e ma. E ko wondini e ma ko kadi omo immini ko aynama. Caméra de surveillance ene e dow maaɗa. "Wa inna alaykum la hafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Allah daali wonde neɗɗo o haalata konngol, so wonaa maleyka ɗiɗo ne sara makko, oɗa eno winda ko moƴƴi, oɗa eno winda ko boni. Idan joom mum kala ɗo woni ko yo hulu Allah tabaraka wa ta'ala. Ko ɗo anen yimɓe ɓe, cheytan eno funta neɗɗo no feewi. Hannde jooni o zaman ɗi téléphone ŋaaji ɗo, ni ndeen, no heewi wirde ni wonde ndeen, mawɓe men ɓe kañum, bone o joom mum so bonnanno, koko ma o yalta boowal so o bona, walla so o bonna. Misal jooni ƴeewude ko harmi en, aɗa saɗa e nder suudu ma kam, a ƴeewata ko harmi. Mawɓe ɓe ko noon kañum waano. So a yalti tan waawa ƴeewude ko harmi, waawa, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." On ghaddul basar ɗon wonanta neɗɗo ko so yalti boowal. Hannde noon jooni, so a wela, a yaltata boowal ƴeewude ko harmi ni. Ka nder suudu ma tan ko ɗon wonata ƴeewa ko yiɗɗa ƴeewude. Wallahi. Téléphone ji ma ɗi nan ɗon, Facebook nan ɗon, YouTube nan ɗon, Instagram nan ɗon. Ko yiɗɗa ƴeewude fof a ƴeeway, no njiɗirɗa ƴeewude fof a ƴeewat. Ndeke aɗa waawi feññinande yimɓe ɓe boowal wonde ka neɗɗo moƴƴo, hulɗo Allah, aynitiiɗo. Nde hawruɗa e debbo janano fof hippa gite ma ɗe, o kay ko jiyaaɗo Allah moƴƴo. Kono tawa an tan so a woni e nder suudu ma, ko watta toon ko, ko Allah tabaraka wa taala tan anndi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi, "Ittaqillaha haythu ma kunta." Ko ɗum waɗi mo ɗo wi e gimi an, mi wi wonde, "Idha khalawta ad-dahra yawman fala taqul, khalawtu al-ana ushahid ma uridu." Walakin qul khalawtu ma'i raqibun yuraqibuni dawaman la yahidu. So an tan a weddiima, wota wi jooni min mi weddodii e téléphone an mi ƴeewat ko njiɗmi. Alaa, wi wonde mi weddiima, kono noon moɗo wondi e reenuɗo mo tawata eno reeni kam, kala ko mi mbaɗata tawa omo anndi. Ko ɗum Nelaaɗo wi, "Ittaqillaha haythuma kunta." O watti ɗon o wi holɗum? "Wa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha." Jokkintin moƴƴere e bone mo golluɗaa o, mbele moƴƴere nde eno momta bone o. Nde wonno kullu bni Adama khata wa khayrul khata'ina tawwabun. Neɗɗo Allah tabaraka wa taala ɓaade o wona reenaaɓe ɓe, joom mum paljat tan. Kono Nelaaɗo wi si a falji a golli ko boni, waɗu holɗum? Waɗu feere golla ko moƴƴi mbele moƴƴere nde eno momta bone o. Innal hasanati yudhibna sayyi'ati. Moƴƴi ɗi eno nawa bonɗi ɗi. On sah Nelaaɗo wi holɗum ko ñinnoɗen haalde ko mawdu o yewtere men nde. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Jikkinano yimɓe ɓe jikku moƴƴo. Ay ɗo o wi'ani wa khaliqi al muslimina bi khuluqin hasanin. Wa khaliqi al mu'minina bi khuluqin hasanin. An sunniyanke on wa khaliqi as sunniyina bi khuluqin hasanin. An tijaniyanke on wa khaliqi, yani, as sufiyina bi khuluqin hasanin. Ala, ko o wi'i wonde ko wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maana kala neɗɗo mo tawata eɗa wondi e muɗum, jikkinano e makko jikku mo tawata ko moƴƴo. Nde wonno sa jikkinori neɗɗo o jikku moƴƴo, hankadi tawata a waawimo, a dañino wondirɗa e makko. Jooni noon e raɓɓidinaade jikku moƴƴo, holko woni jikku moƴƴo? Wonno ɗum ko huunde welnde haalde. Neɗɗo fof ana annda, minen kay, alhamdulillah, minen jikkuuji amen no moƴƴi. Joom mum hay so haalaani, kono tawa to ɓernde makko nder, omo piɓi wonde omo jogii jikku moƴƴo. Sabu kanko tawata omo teski ko neɗɗo moƴƴo, omo jogii jikku moƴƴo. Jikku moƴƴo ko huunde weeɓnde, saɗunde. Eno weeɓi, kono eno saɗi. Saɗi, aha. Eno weeɓi nodditaade, kono eno saɗi gollude. Gollude, gasi. Haa tenti o zamaanu mo tolniɗen ɗo hannde. Zamaanu mo tawata, hay sa yiɗi waɗde ko moƴƴi, waɗde ma ko moƴƴi ngol weeɓantaama. Sabu yimɓe ɓe ngonduɗaa ɓe heen saha, a yiɗa waɗde ɓe ko moƴƴi, ɓe holla ma jikkuuji ɗi tawata hay sa yiɗi waɗande ɓe ko moƴƴi, a waɗantaa ɓe ko moƴƴi. A waawaa waɗde ko moƴƴi. Idan ko ɗum waɗi jikku moƴƴo, hadis gooto, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam renndini e makko jikkuuji moƴƴi ɓurɗi heewde ɗi. Nde wonno aaya ariino, Allah tabaraka wa taala wi Nelaaɗo, "Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Allah wi Nelaaɗo, "Nanngu yaafagol, ɓuuroɗaa ga majjuɓe ɓe," so mi juumaani ko on aaya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam naamni Seydina Jibril, "Holko Allah yamirimmi e oo ɗoo aaya?" Seydina Jibril firtani Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam aaya o ko wonɗen haalde ɗo ko. Ko wiyetee jikkuuji moƴƴi. Holɗum ko adii ko? Ko an tasila man qata'aka. Ɗum woni riwaaya o wi sil man qata'aka. Ko nde jokkotoɗaa on taƴiiɗo. Taƴiiɗo ma. Eyyo. Ko satti hannde ko. Hannde ni wonaa jokkagol taƴiiɗo e mum woni ko saɗi ko. Ko jokkagol jokkiiɗo e mum o. Hannde ko ɗoon woni enen ko tolniɗen. Hannde enen no mbirumi hanki ni to mosquée Pikine to. Hannde woni golle mawɗe ɗe e meɗen enen. Wonaa ko Nelaaɗo wi jokko on taƴiiɗo ma ko. Enen golle men ɗen hannde wonɗen ko holno jokkortoɗaa on jokkiiɗo ma. Enen hannde hay jokkiiɓe e maa ɓe a alaa ɗesde jaɓude jokkaade e maɓɓe, alaa ko haali taƴiiɓe ma ɓe. Wadde wonde moƴƴo wonaa jokkaade jokkiiɓe ma ɓe. Ayyo. Wonaa moƴƴande moƴƴanɗo ma o. Hakada, ko jokkaade e taƴiiɓe ma ɓe. Enen noon hannde hay jokkagol e jokkiiɓe ma ɓe eno saɗi. Yo Allah faam. Ƴeew tan misal no paamirten ɗum. Hannde no jeyaa e ko ɓuri mawnude to neɗɗo jokkata enɗan ɗiɗo téléphone aji. Noddude, nootaade. Neldude audio e WhatsApp, jaabaade. Ɗum ɓuri famɗude ko neɗɗo ene waɗa. Sabu hannde nde yiyata goɗɗo ene déplacé, no yaha jokko e neɗɗo tawa haaju alaa e makko, hakkunde makko e haydara. Immaade tan salminoya yaayam walla kaawam walla ko nanndi en jokke en, a yiyata ɗum fayda. No ɗis, no saɗi. Hitaande nde fota ko laawol gooto walla laawi ɗiɗi neɗɗo watta ɗum. Ɓurɓe tinnaade ɓe waɗa seeɗa. Kono noon hannde jooni neɗɗo jokkagol e jokkiiɗo e mum o saɗi. Misal, a yiyat goɗɗo, musiɗɗo makko, enɗam makko, ƴetta, accita haaju mum, ƴetta téléphone muɗum, nodda mo. Composa numéro mum, on no jogii numéro ji haa heewi ka téléphone. Wiya, "Hannde yo mi noddi kaawam, mi salmina mo, walla mi noddi ɓii mawna, mi salmina mo, walla ɓii miñe." O composa numéro makko on, o nodda. Noddaaɗo o ƴeewa, tawa ko kaawam wonɗo, ko yaayam wonɗo, ko baabam sawndi ko wonɗo, kono o siftora o alaa goɗɗum. Eno waawi tawa on yiɗi ko ñaagaade mo. O ƴeewat téléphone o haa para, o wallina, o saloo décroché ɗum. Allahu akbar. Ayi, jooni oɗa no yiɗi jokkaade e makko, kanko jokketeeɗo e mum o salo, o wallina téléphone o. Ko hawni ko, on ɗon gasna tan, goɗɗo kadi nodda mo. Tawa on nodduɗo mo ɗon wonaa haydara woni hakkunde maɓɓe, maana enɗam alaa heen. Kono noon ko business, ko commerce, ma taw on ko jogiiɗo haalis ma ko nanndi heen, on ɗon nodda mo tun o décroché. Oɗa o saloo mo décroché ɗo. Wona balɗe on noddita. Wona balɗe on noddita. On sahaa o weli o nodda, o wiya tawi moɗo occupé. Ƴiw tan fenaande, tawta anngal jokkugol enɗam. Ah, joom moɗo occupé, tawa ko fenaande joom mum noon no haydara occupé, sali tan jaabaade mo. Idan ay jooni jokkaade e jokkiiɗo ma e o hoore mum no saɗi, alaa ko haali jokkaade e taƴiiɗo. Taƴiiɗo ma, yo. Enen ngonɗen ko to jokko on jokkiiɗo ma o, wonaa jokko ni on taƴiiɗo ma. Sabu hay jokkiiɓe e men ɓe en ronku dañde no jokkoroɗen e maɓɓe. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi noon eno himmi no feewi neɗɗo wattude haqqille e jikkuuji moƴƴi. Baaben amen Mawlana Cheikh Ahmed Mukhtar radiyallahu anhu, emo heewuno saha fof, so omo wirda walla ko nanndi heen, so goɗɗo noddii mo, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, so o gasni, o ƴetta téléphone makko o, o noddita. Kanko e waasde mo jogaade tan, kono si goɗɗo noddii mo, so yii appel en absence tan, o nodditan. Nana, omo wi'a wonde nodditugol nodduɗo ma, ko e jeyaa ɗum e jikkuuji moƴƴi. Nodditde nodduɗo ma, jeyaa ko e jikkuuji moƴƴi. Nootaade nodduɗo ma, jeyaa ko e jikkuuji moƴƴi. Machallah. Idan anndi ɗum ko huunde nde tawa adde joom mum teskotaako, ɗum waɗi koko haana teskede. Jooni noon jokkoɗaa on jokkiiɗo ma, tinnoɗaa kadi jokkoɗaa on taƴiiɗo ma. Mo tawata noddataa ma o, aan noddaa mo. Mo tawata yahataa to ma o, aan yahaa mo. Yahaa to makko, ɗum woni aranun ɗum. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Wa ahsin ila man asaa ilayka, aw an tuhsina ila man asaa ilayka." Boniiɗo e ma o, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi moƴƴoɗaa e makko. Ɗum kadi ko e jikkuuji moƴƴi woni ko jeyaa. Hannde kadi golle men ɗe enen ko moƴƴagol e moƴƴiiɗo e men, alaa ko haali boniiɗo e meɗen. Hannde yimɓe ɓe, so goɗɗo boniima e maɓɓe, ɓe wiyat, "Inchallah, ma en anndondir. Ma anndu so Allah jaɓi, min nene wonɗo mi waawan ma, wonɗo mi jogiiɗo mi rewana ma haa ngannda." Won Nelaaɗo wi, "Moƴƴoɗaa e on boniiɗo e maaɗa." O watti ɗon, "Wa an ta'fuwa amman zalamaka," yaafoɗaa on tooñuɗo ma. So neɗɗo tooñiima, yaafoɗaa. O watti ɗon kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, "Wa qulil haqqa walaw ala nafsika," tinnoɗaa wowlaa goonga hay so tawi ko e dow hoore ma. Sa tinniima e ɗii nayi, a jokkiima on taƴiiɗo ma, a moƴƴiima e on boniiɗo e ma, a yaafiima on tooñuɗo ma, a tinniima wowlude goonga, a wonaani neɗɗo fenoowo to alhaali ma, to golleeji maaɗa, taway hannde kadi ko wiyetee jikkuuji moƴƴi kon a fuɗɗiima jogorde ɗum. Ɗum waɗi eɗen ñaagoo denndaangal julɓe ɓe puɗɗoroɗen e koye meɗen, gooto fof yo tinno jogoo jikku moƴƴo. Ganndo gooto wii, "Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat." Sa yimɓe ko jikkuuji maɓɓe moƴƴi ɗi, fannin jikkuuji ɗi eno moƴƴi heddi, hannde kadi eɓe heddi. Kono so jikku yehi, tawa e renndo ngo ngo boni, renndo ngo moƴƴi. Wata wi'u noon wonde ko aduna o wayi ni, aduna bonata ko an bonata. Aduna o boni, ala, aduna bonaani ko an bonata. An bonata e nder aduna o. Idan joom mum wata tesko goɗɗo, yo tesko hoore mum kañum. Kaari moƴƴaani, min mi moƴƴata, ala, an wonu moƴƴo tan. Sa woni jooni moƴƴo, oɗa ndaari moƴƴuki ma ki, on nene no waawi wonde moƴƴo. Oɗa kadi ene waawi wonde moƴƴo, oya wona moƴƴo. Hannde kadi ɓooyata moƴƴuɓe ɓe heewa. Kono sa wi fii kaari moƴƴaani, min nene mi moƴƴata, no o wayanimmi noon, noon woni ko mi wayata. Oɗa kadi wiyay ɓay kaari moƴƴa, min nene mi moƴƴata. Aduna o bonat. Idan gooto fof yo eto moƴƴa, moƴƴina, moƴƴondire. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu newnan en ɗum. Wa, a jaaraama, vraiment a yaññiima heen no feewi. Alhamdulillah. E jikkuuji moƴƴi. Aywa, sen mbii jikkuuji moƴƴi, en mbii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aywa, gila e wasiyaaji makko haa e jikkoraade mo kanko jikkuuji moƴƴi ɗi. Sabu ko kaalɗaa ɗo ko fof, sikke alaa, hadisaaji keewɗi ne ari ne hollira wonde kanko ko noon o siforino. Kanko noon sallallahu alaihi wa sallam, ayi koye lewru safar ngonɗen, so nduɗo maayi, eywa, ne wayno ko lewru ndu o jibinaa ndu kanko sallallahu alaihi wa sallam arata. So arii noon ko ɓuri heewde e mawɓe meɗen, ari e yoga heen, eywa, ne wuurtinanno jamma o ɗoon. Eywa, ne renndinanno yimɓe, ne siftina ɓe jikkuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibinaaɗo e oɗo jamma o e ko nanndi heen. Eywa, yaaji hannde no feewi aduna o. Kono noon woɓɓe kadi ne keedi bannge goɗɗo o, ne mbiya ɗum ɗoon moƴƴaani, ko bida, sabu Nelaaɗo meeɗaa mawninde jamma mo o jibinaa sallallahu alaihi wa sallam. Eyi, eɓe mbiya kadi sahaabaaɓe mawnintaano ɗum. Waɗde mawninooɓe ɓe wonaa tan eɓe keɓa heen moƴƴi, eɓe naftoro, alaa bal, ko goɗɗum jogori tawde ɓe heen. Ɗum kadi holko kaalata heen? Est-ce que aan kam koye mawninooɓe oon jamma so yettiima njeyeɗaa? Walla alaa? Walla so tawii ko heen njeyeɗaa kadi holko woni dalil muuɗum? Mballan en heen. Eywa, Mawlidu Nabawi Sherif, ɗum dey koko ari ndeke. Eywa, goonga tigi, so nduuɗo gasii ko Rabiul Awwal woni arde. Mawlid ko kalima arabiya. Ene jogii maanaaji ɗiɗi. Zaman mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina, e nokku mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina. So en wii nokku o kam, eno anndaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina ko Makka. So en wii zaman o ko lewru ndu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina ndu. Jooni noon, julɓe ɓe, eywa, gila e zaman ɓooyɗo, heɓi duuɓi 900 jooni so ɓuraani hedde ɗoon. Gila julɓe ɓe fuɗɗi siftorde so lewru Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ndun ari, maana lewru ndu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina ndun ari, yo ɓe waɗu feere ɓe rinndina yimɓe ɓe, ɓe ɓeyda siftinirde yimɓe ɓe fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nde wonnoo lislaamu o ko noon Allah tabaraka wa taala waɗi ɗum. Allah tabaraka wa taala o waɗi kala lewru e nder lislaamu o no jogii hikma ko waɗa e mayru, no woodi ko julɓe ɓe fota siftinireede e ndun lewru. Masalan, so en ƴettii korka, lewru korka, suumayee so ari, on saha julɓe ɓe haana siftinireede ko fii korka ka. So en ƴettii jooni Shawwal e Dhul Hajja e Dhul Qaada, ɗiɗo si yettiima julɓe ɓe haana siftinireede ko fii taski en, fii hajju en e ko wona. Ɗum waɗi so Muharram ari, julɓe siftinirte ko fii Ashura e Tasu'a. Wa kadhalika so tawi woni lewru ndu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dañaa ndun ari, julɓe ɓe no haana siftinireede fii on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonaa wonde ɓe anndaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, walla ɓe anndaa fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, alaa, ko yo ɓe ɓeydu siftinireede fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa ɓe yiɗaano Nelaaɗo ɓe yiɗa mo, yinnooɓe ɓe ɓeyda yinnude mo. Yimɓe ɓe haalane ko wiyetee shamaa'ilu nabi sallallahu alayhi wa sallam, akhlaaquhu, jikkuuji Nelaaɗo ɗi kaalannoɗen ɗoo ɗi, hitaande nde fof eɗi haaletenoo, kono so ndun lewru ɗon ari, ɗi ɓeydee haaleede pour yo yimɓe ɓe ɓeydu siftorde holko wonnoo jikkuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mbele ɓe jikkinoroo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mawningol noon ñalorma mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibina, ɗum ko Nelaaɗo atii waɗde ɗum. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko kamɓe holli en wonde on ñalorma eno mawni e maɓɓe. On ñalorma eno teddi e maɓɓe. Omo haani teddude, o mawna e kala juulɗo. Nde wonnoo, si a nanii fii nelal no haaleede, si a nanii fii Qur'aana no haaleede, si a nanii fii Nelaaɗo ko Nelaaɗo no haaleede, Nelaaɗo daña taw. So dañanooka, ɗum ɗo fof haaletanooke. Ko ɓaade o dañaama, o yii aduna. On saha noon o mawni, o heɓi duuɓi 40 so nelaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tindini sahabaaɓe maɓɓe ɓe wonde on ñalorma no mawni e maɓɓe. Ɓe mawniniri ñalorma o no ɓe anndiri wonde ñalorma o no mawninireno. Ko ɗum waɗi no ari e hadith arɗo ka Sahihu Muslim, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam altenen fof ɓe hoorayno. Sahabaaɓe lanndii ɓe, "Holko hooranton altenen?" Nelaaɗo maaki, "Dhaka yawmun wulidtu fihi." On ko ñalorma mo tawata moɗo dañaa e muuɗum. Mi maana ko ɓaade ko on ñalorma woni ko mi dañaa. Nde o ñalorma arti fof mi yettirat Allaha tabaraka wa ta'ala hoorude. Idan a anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam weltori, yettiri Allaha tabaraka wa ta'ala ñalorma mo ɓe dañaa o, waɗde holɗum? Hoorande Allaha tabaraka wa ta'ala, yetta Allaha tabaraka wa ta'ala. Idan kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ihtifal, weltorgol dañeede maɓɓe nde wonaa hay hitaande hitaande ɓe warnannoo ɗum. Kamɓe holno ɓe warnannoo ɗum? Yontere fof. Yontere fof. Yontere fof ɓe weltoranno dañegol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa amma no wonaa warreede ni, masalan, jemma mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dañaa o, 11 weetude 12, woɓɓe waɗa ɗum e nder lewru ndun fof, renndina yimɓe ɓe, honno wi'etee, yimɓe ɓe ñaama, yimɓe ɓe manta Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe ɓe haalane fii siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum fuɗɗi ko e zaman lanɗo gooto no wi'ee Almalikul Mudaffar, laaminooɗo Irbal. Ko on woni ko renndini julɓe ɓe waɗi ɗum. Ɓaade o renndini julɓe ɓe o waɗi ɗum, on saha annduɓe ɓe fof wonnooɓe on saha fottani wonde ɗum ɗo ko huunde nde haanaande waɗeede. Hannde kadi woni hitaande fofof eɓe warra no on ɗon waɗirnoo non, woni ɗum eno yaaja, ɗum eno ɓeydo. Jooni noon anndi huunde so tawi woni waɗaama nde woowanooka waɗeede, annduɓe ɓe holto ƴeewata? Ko ƴeewata mbele nde huunde no jogii asl ka Qur'aana, walla nde jogii aslu ka sunna, walla nde alaa. So ɓe ƴeewii ɗon, ɓe waawata anndude mbele huunde nde eno dagii walla huunde nde no harmi. Ko ɗum waɗi ɓe ƴeewi, ɓe tawi ko wona waɗeede e mawlid ko, ihtifal bil mawlidi nabawi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yi'aani heen huunde nde tawata lislaam o eno haɗi. Sabu ko ñammingol. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. E mantugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum kadi ko huunde tabutunde, sahabaaɓe no mantanno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E siftinirde yimɓe ɓe fii honno wi'etee Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi karamokooɓe sunna ɓen, ɓe tawata ko kalhali mawɗi e ulama'u ahli sunna wal jama'a, ɓe fof maɓɓe ɓe yaari wonde ko mawlidu o eno waɗee ko huunde moƴƴunde, ko huunde haanaande waɗeede. Woɓɓe wi'i wonde Allah tabaraka wa ta'ala daali ka Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu, wa bi dhalika khayrun." Allah tabaraka wa ta'ala wi'i, wi'u ɓe an Muhammad, sabu ɓural ngal Allah tabaraka wa ta'ala waɗani ɓe nde, e yurmeende nde Allahu neldi ɓe nde, yo ɓe weltoro. Ay weltoragol ɗum ngol, ɗum ɓuri moƴƴude. Seydina Abdullah ibn Abbas noon, o aaya, o wi'i, "Fadlullahi, mo Allah yamiri yo en weltoro o ko Qur'an. Wa amma yurmeende nde Allah yamiri yo en weltoro nde ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam." Sabu Allah wi'i, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Min nulaani ma an Muhammad so wonaa yurmeende wonande winndere nde. Nelaaɗo kadi wi'i, "Innama ana rahmatun muhdat." Min ko mi yurmeende nde tawata eno nelda tagoore nde. Karamokooɓe no wi'i wadde ɓaade ko noon, weltoragol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko huunde ɗaɓɓaande, sabu ko Nelaaɗo woni yurmeende nde Allah yamiri en yo en weltoro. Ndeke mooɓondirgol weltora fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum hay huunde alaa e muuɗum. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe dagani jumhuru ahli sunna, fayda ɗum no woni ijma, fottugol karamokooɓe. Sabu gila on annduɗo waɗi ɗum ɗon, on lanɗo waɗuɗo ɗum ɗon, haa hewti e ɗi zamanuuji ko ɓooyiraani noon, ɗum hino jaɓa lurral ɗuuɗa e mum si wonaa seeɗaaɓe artuɓe ɓaawo ga ɓe tawata ko selɓe e laawol ahlu sunna wal jamaa, ko ɓen ɗon woni ko bid'ini waɗuɓe ihtifal bil mawlidi nabawi sharif. Jooni noon, ko homɓe wi'i wonde mawlid waɗetaake? E holko woni dalil maɓɓe? En waɗat munaqasha, yoga e adillaaji ɗi ɓe waɗata. Haala maɓɓe ka fof e wonde mawlid waɗetaake ko geɗe ɗiɗi. Huunde aranere nde ko bidaa. Ɗimmun ɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaani, sahabaaɓe waɗaani, sabu ko ɗum woni ko wiyetee bidaa. Ndeke noon, kala ko Nelaaɗo waɗaani, kala ko sahabaaɓe waɗaani, Nelaaɗo maaki, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin." Mi yamiri on gollugol sunna an e sunna lontiiɓe lam ɓen nayo. Ɓe dollinora hadisaaji ɗiɗi e aaya Qur'aana gooto. Aaya o ko ko Allah daali, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama diina." Allah daali, "Hannde mi timminanii on neema an on." E faamu maɓɓe noon, ɓay Allah timminii neema, timminii diina ka, hannde kadi kala ko watta ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haray ko bidaa, ko ko haana acceede. Ɗimmitel mum hadis mo Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam selluɗo, honno wiyetee, "Inna khayral hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sharral umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar." Nelaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e honno wiyetee peewal ko peewal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri bonde e piiji ɗin ko piiji sincaaɗi ɗin. Aywa, kala ko sincaa ko ɗum bidaa, kala bidaa ko ɗum majjere. Ɓe watta ɗon hadis gooto arɗo ka mo Sayyidatuna Aisha filli radiyallahu anha, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Kala fuɗɗuɗo e fiyaake amen kaa ɗo, diina amen kaa ɗo, ko tawata jeyaaka e makka, taway ko ko rutta. Idan, ɓaade noon ko non woniri, Nelaaɗo waɗaano, walla Nelaaɗo waɗiraano no wona waɗireede ni, ko bidaa idafiya waɗetaake. Ko ɗum ɗo fof woni haala ka. Ko bidaa waɗetaake, sabu Nelaaɗo waɗaani, sahabaaɓe waɗaani, wa hakada. Mi sikki tan, eywa, ɗum ɗo, ma taw ko yidde haala tan, e yidde dillere tan, e yidde maagara, ko min wiyata minen Fulɓe Fuuta maagara. Sabu, si tawii wonii mawlid annabawi sharif acciraama, sabu ɗum ko ɗum bidaa, Nelaaɗo waɗaani. Walla hay so Nelaaɗo waɗi, Nelaaɗo waɗiraani no wona waɗireede ni. Ko ɗum tagata mawlid terte, tawat wona mawlid tan selete, geɗe heewuɗe wonaaɗe waɗeede ga diina ka en woppat. Ko heewi e ko wona waɗeede e diina ka, en woppat. Sabu Nelaaɗo waɗaani, waɗiraani no waɗiraa non. Tawa en haalata bid'aaji waɗɗi e zaman sahabaaɓe walla khulafa'ur rashidin maa ko. Tawa ko bid'aaji fuɗɗaaɗi ko ɓooyaani. Ɗi tawata no waɗee, kono wonaani ko piiji ɗiɗi, ko Nelaaɗo waɗaani few. Walla Nelaaɗo waɗi, kono wonaa no wona waɗireede ni waɗira. Jooni so ɗii ɗoo bid'aaji, te tawa ɗii ɗoo kañum haafid, ko wiyetee haafid, hunjiiɗo hadisaaji, wano Ibnu Hajar al Asqalani, wano Al Haafid Jalaluddin Suyuti, wano Al Iraqi, e ko wona karamokooɓe ɓe tawata hino waɗi tawqiya, siiñi wonde mawlid no waɗee, tawa ɗii bid'aaji wonaaɗi waɗeede ɗoo ɗi heɓaani martaba, sifa ɓen karamokooɓe ɗon yo siiñan ɗi wonde hiɗi waɗee. Anndi mawlid o ko bid'a. Kono kañ dañi tawqiya, signature. Karamokooɓe mawɓe e karamokooɓe ahlu sunna wal jamaa. Wano ɓe ɓe wi'uɗen ɗo, sharhinɓe Sahihul Bukhari, sharhinɓe Sahihu Muslim. A waawataa limude fodde annduɓe waɗuɓe tawqiya wonde mawlidu ko ko waɗete. Idan, ɗum ɗon ɓen ɗon, jooni non no woodi bid'aaji wonaaɗi waɗeede. Tawa Nelaaɗo waɗaano ɗi few. Walla Nelaaɗo hay si waɗi wonaa no wona waɗireede ni waɗiri. Ɗin kañum ɗi dañaani on signature ɓen annduɓe ɗon, kono ɗi kañum hiɓe jaɓi wonde hiɗi waɗe. Woni alkaylu bi mikyalayni. Ɓetirɗe peesirɗe ɗiɗi. Jooni mi waɗante misal, Cheikh Siraj. E ko ɓuri raɓɓudude. Ko ɓuri heewude e wi'ooɓe mawlid waɗetaake ko humiiɓe Saudiya. Wi'en wahabiyankooɓe fii yo laaɓ. Fii yo laaɓ, wi'en wahabiyankooɓe. Ko kamɓe non e feddeeji maɓɓe luutondirɗe, madkhaliya maɓɓe, sururiya maɓɓe, anndi eɓe heewi toon feddeeji jooni, kamɓe tan anndi no ɗi foti. Aywa, fedde fof kadi no wi'a wonde ndeya fedde wonaa e goonga. Ɗum ko hakkunde maɓɓe toon, en alaa ukkaade toon. Haa yoɓe, ko ɗum woni, yoɓe ngaccu en hankadi. Jooni ko mi heewi wi'ude ɓe. Anndi eɓe wi'a wonde yimɓe ɓe wonaa sunniyankooɓe, kamɓe woni sunniyankooɓe. Mi wi'a ɓe, yo ɓe yahu toon, ɓe jittindira kamɓe hakkunde maɓɓe toon, haa ɓe heɓa wonɓe sunniyankooɓe. Si ɓe fof maɓɓe ɓe hawri ko ɓee ɗoo woni sunniyankooɓe, ɓen sunniyankooɓe noon ara kaalda e meɗen, anndinen ɓe ɓe ngonaa sunniyankooɓe. Jooni hino toon hizbiya. Ɗum ko adinooɓe arde ɓe. Hino toon madkhaliya, artuɓe caggal ɓen ɓe. Hino toon sururiya, artuɓe caggal ɓen ɓe. Jooni yo ɓe yahu toon kamɓe wi'uɓe ko salafiyankooɓe, haa ɓe hawrana en ko ɓee ɗoo woni sunniyankooɓe. So madkhaliya e sururiya ɓe hawri ko hizbiya woni sunniyankooɓe, hizbiyankooɓe ngara kaalden. So hizbiyankooɓe wi alaa, menen min ngonaa sunniyankooɓe, min jaɓanii ko madkhaliyankooɓe woni sunniyankooɓe, madkhaliyankooɓe ara kaalden. Kono kamɓe e hoore maɓɓe ronku taw anndude hombo woni salafiyanke e haqiqa, hombo woni sunniyanke e haqiqa. Idan, jooni ko ɓuri haɓude mawlid ko holɓe mbiɗen? Ko wahabiyankooɓe. Jooni kamɓe ɓee ɗoo holko ɓe haɓiri mawlid? Nelaaɗo waɗaani, sahabaaɓe waɗaani, taabi'iina waɗaani, wa hakada. Jooni artanen ɓe e bid'aaji, ɓe etoo haa ɓe dañana en nassu Qur'aana sarih, walla nassu hadiith sarih, tawa wonaa taƴaaɗo ɗaa tokka, sifa ko ɓe heɓata kon ka mawlid. Ɓe heɓana en wonde Nelaaɗo waɗii ɗum, walla sahabaaɓe waɗii ɗum, walla Nelaaɗo waɗiriino wonaa waɗireede ni, sahabaaɓe waɗiriino wonaa waɗireede ni. So ɓe dañanii en ɗum ɗon, on saha ɓe ngara noon, kaaliɗen fii mawlid. So ɓe dañaani ɗum ɗon to bid'aaji maɓɓe, wadde ɓe woppude en e bid'a mawlid o. Ɓaade ɓe wi ko bid'a. Ko, aywa. Ko adii ko wiyetee qiyamul layl. Anndi ɗum ko humiiɓe Suudiya, Makka ɓen tan watta ɗum. Ko wiyetee qiyamul layli. Jooni woɓɓe no waɗa, kono ko kamɓe sinci ɗum. Bemmaaji 10 sakkitiiɗi, yo yimɓe renndu, wurtina jemma waɗa salatu tahajjud. En alaa haalde ful tarawih. Tarawih ɗum ko Seydina Omar fuɗɗi ɗum, ni'matil bid'atu haadi. Jooni noon caggal mum artoyde jemma, waɗa ko wiyetee qiyamul layli, 4 heures haa bimbi, yo ɓe addan en nassu hadith gooto wonde Nelaaɗo waɗi ɗum walla sahabaaɓe waɗi. Caggal muɗum 26, weetude 27, jemma wiyeteeɗo ko jemma Laylatul Qadri o. On khatmul Qur'ana mo ɓe watto ɗon, yo ɓe addani, ɓe moɓodira ɓe waɗa, sabu ɓe rendat ɓe waɗa. Ndendat ɓe mbaɗa khatmul Qur'an. Ɓe ndendat ɓe mbaɗa khatmul Qur'an. Yo ɓe addani en nassu wonde Nelaaɗo renndinno sahabaaɓe ɓe. Walla Seydina Abubakar renndinno sahabaaɓe ɓe. Seydina Umar renndinno sahabaaɓe ɓe. Seydina Uthman renndinno sahabaaɓe ɓe. Ñande 26 weetude 27 o wi, "Ngare ga, en jannguno ɗe balɗe 10 fof Qur'ana haa khatmu yonti, ngare waɗen khatmu." Caggal muɗum, ko wona waɗeede ɗo hannde no wona warreede fof, o musabaqa qur'aniya, concours Qur'ana wona ɗo waɗeede. Yo ɓe addani en nassu Qur'ana gooto walla nassu hadith wonde Nelaaɗo waɗi musabaqa Qur'an, no ɓe woni e waɗirde ni. Ɗi mu'tamaratuji, congrès ji wona ɗi waɗeede, e no ɗi wona warreede ni. En ngala haalde aslu o, ko bid'a idafiya wona haaleede. No wona warreede ni, yo ɓe addani en nassu gooto hadith walla Qur'ana Nelaaɗo warri no wona warreede ni. O musabaqa qur'aniya. Hari bid'a o haaɗuno ko e waɗugol concours Qur'an. Kono menen ɓooyɓe puɗɗani men bid'a goɗɗo kadi ɗe balɗe ɗo lagine to. Joni bid'a goɗɗo fuɗɗama, mi annda ɓe jokkat mo walla ɓe dartinat. Kono kam ɓe fuɗɗima mo. Holko woni on bid'a? Waɗugol hafla takharruji gaynuɓe Maqamatul Hariri. Maqamatul Hariri kadi. Maqama de, wona ha deftere wonde, maqama tan. Nde landeten Fuuta, Fuuta ɗo yontere fof walla ñande fof go. Ɓe ngaddani men hikka ummiɓe Suudiya e no ari Konakiri, e no rendini mawɓe, aywa, jomba e, ɓe tawata no immi wo e nokkel ɗi. Ɗum kadi wona ɓe 1000 de, wona ɓe 300, ko 50 e goɗɗum. Ɓe eno renndina e nder juma, eno wi'a wonde no waɗane hafla takharruj pour ɓe gasni maqama e nder duuɓi 5. Allahu akbar. Abu Zeydi gooto. Abu Zeydi gooto. Ko ɗo wona waɗanede ɗo hafla takharruj. Peeje muɗum. Ceerno maɓɓe. No hawni. Joni si ɓe wiyama ɓe janngata, ɓe mbiya ala, haqiqatan, koko mi wowi wi'ude ko. So ɓe yiɗi dañde gandal, gandal laaɓngal, hara wona kaydiji, wona diplôme, ko laabudɗa ɓe ngartano mawɓe men ɓe janngiranno ɗum. Ɗum mi haali, ɗum mi haali tigi. Ɓe puɗɗima noon dañde, sabu joni so ɓe renndini yimɓe 50, waɗugol hafla takharruj fii gasnugol maqam, duuɓi 5, duuɓi 6. Enen kay, so wiyen waɗat hafla takharruj nde goɗɗo gasni deftere kam, min fuu mataw hitande fof koye ɗum wonta. Ah, so Allah. Joni ɗum ɗo ko bid'a sincan. Est-ce que namnetake so Nelaaɗo waɗi ɗum ni, walla sahabaɓe waɗi ɗum ni, walla ɓe waɗiri ɗum no ɓe waɗiri ni? Ko deftere honde salafu salih lanni jooɗani waɗi hafla takharruj? Ko deftere honde sahabaɓe lanni waɗita hafla takharruj? Idan ɗum ɗo fof fof ko bid'aji wonaɗi waɗede no Nelaaɗo waɗirani. Sa namni keɓe ko ɓe wiyatama ko Allah daali, "Wa fa'alul khayra", waɗe ko moƴƴi, aywa, ko tashji', ko suusingol yimɓe ɓe, mbele eɓe yiɗa jande, ko suusingol yimɓe ɓe, mbele ɓe yiɗa Qur'ana, Qur'ana. Idan, si woni a jaɓi yo ɗum ɗo moɓodire fii suusingol yimɓe ɓe, a accata yimɓe ɓe moɓodira fii suusingol yimɓe ɓe andude Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. So Allah. Eyi, ɗum kay, ɗum ɗo ko tawa wona en alani adillaji ko karamokoɓe sunna ɓe yewti, wano firtugol on hadis, sabu waktu men on yoni, mi sikki tan o koko yoni. Aywa, kullu bid'atin dalala, en ina gandi ko karamokoɓe haali e muɗum, wano Imamu Nawawi ka Sharhu Sahihu Muslim, o wi wonde ko hada ko amun al muradu bil khusus. Sabu wona ka kullu ari fo wonata kullu bid'atin dalala. Sabu karamokoɓe ɓen fop, ko ma woni ɓe haalira bi lisanil haali, walla bi lisanil maqali, wonde wona kala bid'a woni majjere. Sabu bid'aji ɗi no yeewi teep ko waɗa ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Seydina Abubakar no annduno Nelaaɗo wi kullu bid'atin dalala. Si o mooɓi Alqur'an o waɗi mushaf. Seydina Umar no annduno Nelaaɗo wi kullu bid'atin dalala. So o mooɓindiri yimɓe e tarawih, ni'matil bid'atu hadhi. Seydina Uthman no annduno Nelaaɗo wi kullu bid'atin dalala. So o fuɗɗi adanu ɗimmo o. Seydina Ali ibn Abi Talib no annduno kullu bid'atin dalala. So o yamiri yo Qur'ana toɓɓe, tawi Qur'ana toɓɓaka. Umar ibn Abdul Aziz, ɓeeɗa ko Khulafaur Rashidun. Umar ibn Abdul Aziz no annduno Nelaaɗo wi kullu bid'atin dalala. Si o waɗi sooro, o waɗi ko wi'ete ma'adin ka yimɓe daroto noddina. Ɗum ɗo fof eno annda. Ɗum ɗo fof ko bid'aji sincaaɗi e nder diina ka. Joni ɗiɗo fof eno wallina, ɗiɗo fof ko yo waɗe, ala caɗeele. Lewru mawlid ara ɗo tun ka yimɓe ɓe fof foti huccutude ɓerɗe muɗum e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Sukaaɓe ɓe haqqillaji mum woni e football, sukaaɓe ɓe haqqillaji mum woni e joueur ɓe, ɓen anndine fii Nelaaɗo ndun lewru ɗon haa gasa. Ɗo ya wallitaade anndinooɓe yimɓe ɓe fii Nelaaɗo, anndinde fii Nelaaɗo, jooɗa jemma o e ñalorma o fof aɗa duka, haaju ma fof ko wonde ɗum waɗetaake, ko ɗum waɗetaake. Woppu ɗum, ceerno. Ka jaɓuɗa ɗum ɗa no waɗe ɗum, woppu ɗum waɗe. Wallitoɗa anndinooɓe fii Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɗen fii Nelaaɗo anndine. En ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala, Yo Allah o hawrindin en e sawaaba nafoowo, faamina en diina kan. Amin, ya Rabbi. Addina en diina kan. Machallah. Minen, so min teftimaama, mi anndi so technicien ji kaalat. Wallahi, eywa, so a yii ina jeyaa heen daliilu muɗum tan, walla nafoore tan, enen suufiyankooɓe, kala jibinaaɗo e meɗen, a tawat ne yiɗi Nelaaɗo no ɓuri no yiɗiri jinnaaɓe muɗum, sallallahu alaihi wa sallam. Haa gooto heen yiɗde mum yettiima, sene haalne qissa nde Nelaaɗo Allah yalti aduna, sallallahu alaihi wa sallam. Njiyaa joomum woɓɓe heen ɓerɗe kecciɗe haa ne ngoya, elle ɓe ngar, ɓe tawi on ne wuuri, ɓe nguurdi e makko duuɓi, haa ɓe ngoowi mo, o rutti. Mo ngannduɗaa ngarɗaa tawɗaa o yehi kisa. A tawaani mo ɗo. On saɗa haalne no nde o yehi nde. Haa ngona e woyde ko yiɗde. Te ɗum noon haydara hokkaani en so wonaa ko ɓe ciftinta en so mawludu o ari, jikkuuji makko, eɓe manta mo, eɓe kaala alhaaliiji makko. Haa so tawi omo mante, njiyaa almuɓɓe ne ndarii ɗo, ne manta Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ne waɗa madhun nabi, ɓernde ma wela, leeɓi hoore ma daro, holɗum sabu yiɗde on? Sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɗum de woni sababu. Enen tan, ɓay tan en keɓi heen yiɗde makko nde. Hankadi ko wonno sababu ko en ndaaraani. Kullu bid'a dalala walla goɗɗum. Yiɗde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kala ko ine hokka kam yiɗde makko, ɗum ɗo ine tagi. Ɓay tan waɗiraaka sifa karmuɗo. Ko sifa renndinde yimɓe, hokka ɓe ñaamde, haalda e maɓɓe. Ɓay tan ko oɗo sifa waɗira. Te o kala sifa gooto heen Allah ne yamiri en mo. Eywa, keɓen heen yiɗde nde. Ɗum waɗi kamɓe eɓe mbiya enen, sabu yiɗde meɗen e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, en mbiya enen eɗen ɓurtini maqaama Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Eɗen payimo to yettaaki, en nanngam, en nanngam. Ayi ko waasde yiɗde mo, waasde yettaade to njottiɗen ɗo woni sababu. Wadde yo Allah hokku en wuurde e yiɗde mo, e ñemtinde mo, e maayde heen. Onon ne kadi yo Allah juutnu balɗe mooɗon ɗe. Wallahi oɗon mbaɗa ko waɗi fayida e diine he. Eywa, mbiɗen jooɗa on, mbiɗen mbeltani on. Yo Allah juutnu balɗe ɗe. To jinnaaɗo o fawno koyɗe muɗum ɗo, yo Allah hokku on fawde ɗon koyɗe mooɗon kadi onon ne haa ñalawma tawoyɗen ɓe kamɓe fof kawren e maɓɓe to aljanna. Enen e haɗooɓe mawludu ɓe fof yo Allah naatnu en to aljanna janngo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.